Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hucciɓe Ayawo télé mbed sikala hande kadi eɗen ɗo e cité plage cité concorde taw noon addi men ɗo ko gando bindi gando fannuji Allah dariɗo e fabade julɓe ɓe hono Ceerno Dia ko ganduɗa hoorema o adduno fof seedima mbako mum nunɗal mum e wonde ɗum neɗɗo labɗo reedu ɗum noon ɓesgu Mauritanie so télé mbedde ummima e kala saaha minen kewno addande on ko ganduɗa hoorema ko nafoore hande kadi ñalawma arti eɗen kuccodire Ceerno Nourou Dia walla Ceerno Dia tan mbiyen Ceerno Dia ko ganduɗa hoorema o iwi leydi Sénégal gam arde ɗo e leydi Mauritanie fabade ɓesgu ngu kala mon joguiɗo caɗele koɗe mbawi wonde kala aɗa bisma ɗo e cité concorde sa ummima aren bis taw ko station total mo ganduɗa hoorema ne huccite cité concorde o jippo e station juste inchallah jagga beddo tout droit sa tacci godron o banggue ma funnangue sa yi métre ji seeɗe a noddiɓe maɓe garani ɗum noon Ceerno Dia calmina yiɓiyankoɓe télé mbed أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر هي من أن تلمنا أن تلمبتنا بعطي مدن أن بسمو إقلمون إورمون مدن أن بدا مساتشونو هدن بيبي إنيا وقتا نرد غندال بنديو غندال تشونيل جوتينغال kala ko gandanɗani hen ɓiɗɗo adama hen ɗum sohla ene hen ɗum hata jini heɗen hen piiɓi enniya waktani inchallahu kala ko neɗɗo sohli e banggal gurdam mum simin ari mamin hen ballodira inchallahu si Allah jaaɓi tigui beele jokkodirde Ceerno Nourou Ba ne satti walla sattani e holko Ceerno Nourou Ba Ceerno Dia ɓuuri yarude holko Ceerno Dia ɓuuri yarude ko fati e banggue safara eyyi ko ɓuuri ko yarude woni banggal guura banggal guura e wonde mo gandanɗani hombo waɗi impuissance sexuelle woni manam bo terɗe mum aussi natti jogade force force pour rendude sohna jaafoɗon noon aɗa andi saɗa haalata leera gam yimɓe mbawa famde woni gorko mo ala kattanɗe no fewi ko fate baldi ɗum noon aɗa dilla hen eyyi miɗa dilla hen kala mbo ɗum hepti so ari mamma safru mamma ñawdu ha cella ha kibbitoɗa mba an nina mbanaɗa inchallahu taala Ceerno Dia on nani bandiraɓe Ceerno Dia mi nani ko fate jiltoɗo kayitaji Allah ne rokkuma hen gueɗal ko fate ɗaɓɓito place to batte laamu walla mi nani wonko joguiɗa hen eyyi kala ko yowati e banggal kayitaji ɗum ne miɗen hen dilla kala ko gandanɗane kadi neɗɗo kala kayitol kongol bawol won woni visa walla kayitol ngol ƴewat administration walla kayitaji société ɗi yiiɗi ñippude walla kayitaji kala kayitaji ɗi mbawi won tan simin keeɓi inde makko e yettode makko min mbaɗi ɗum hisab min degli ɗum min usti ɗum min jippini ɗum kala ko ɓamti hen rek ɗo rewata tawi ko banggal sadak rewata ha heɓa ɗum mamin ɗum kalan tawi ko hajaki sadak ko banggal du'aw tan mamin ɗum kalan te simin ɗum kalani si waɗi ɗum tan ma Allah waɗa hen jam ma Allah waɗa hen tawfiq inchallah si Allah jaaɓi hono manam rewɓe hande walla worɓe ɗen mbawi joguiɓe caɗele dewle en eyyi ɓe rewɓe ɓe gandanɗani heeɓe jogui caɗele dewle walla worɓe ɓe gandanɗani kamenne heeɓe jogui caɗele dewga heeɓe dañde probléme hakkude mumen e sohnaɓe mumen walla sohnaɓe dañduɓe probléme hakkude mumen e joom galleji mumen ɓenne miɗen hen jogui piiɓi ɗe gandanɗani simin ɗi mbaɗi rek ma Allah waɗan ɗum hen jaam ma jooɗo e dewgal mum ma wawro e gorko mum ma dañ jam e galle mum ha kay ndiga ko gandanɗane bonnowo wawa ɗum bonnan haydara so tawi ko banggal rap bonnanta ɗum mamin ɗum teg lawol ha ɗum iwa so tawi ko goɗɗo ko noon bonnanta ɗum mamin ɗum offense min tega ɗum e lawol ha kay ɗumen so tawi kadi ko hakkude mum ko joom galle mum rek mamin hen mbaɗ ñagude e piiɓi ɗiɗi ɗi gandanɗani kamɓe min mbaɗata hen ha ɗum rewa lawol e wondude e ballal Allah e kattanɗe mum inchallahu taala ha ka yiyata caggal ɗum yiyata hen ka metti ɗum e dewgal mum
dañata hen si wona no yiɗiri ni inchallahu taala sikki bandiraɓe maɓe dog doole ɗum noon ko jeejite gonɗen ko cité plage ɗo e cité concorde station total o sa ari ma yi ko mawni saabu minen kam min jiiri guite amen kadi mbeɗa sikki jokkodirde e ceerno Dia ko fate manam prix ji ɗin affaire uji sattani no fewi ko fate ka jobdindi mbar ala walla yiide ceerno Dia beele setti ala sattani neɗɗo kam si neɗɗo si noddima rek jagganmi ko homma sukli hombo jogui haajo e ma ba jogaki haajo ma noddatama e kala ƴettuɗo téléphone mum nanni crédit nodduma rek hombo jogui sohla hombo jogui haajo on haajo noon anne ni no waɗi ha nodduma wima ko garowo si ari haɗa foti wat yekkit himme ma jekkita himme ma ha mbaɗa ɗum recevoir tawa o tampata si ari ma yi am facile ma ɗum ala probléme goto hay si wawa ar si tawi gonɗo ko moƴƴi caggal leydi walla hombo woni ɗo woɗɗi région ŋaji goɗɗuɗi si simin ɗumani tan kala ɗo wawi won tawi ala mbo neeli mamin jokkodir ha heɓa liggey mum simin ɗum dewni ɗo ɗo rewat ha jaaɓi mamin ɗum dewnu ɗo ɗo foti rew si tawi hombo hata jini liggey mum kala ɗo wawi won e nder moƴƴi walla caggal nder aduna so yiiɗi jokkodirde ceerno Dia ene wawi won inchallahu taala kadi e kadi joguiɗo ko fate caɗele leydi manam leydi mum ne heɓta walla ɗen gueɗe aɗa dilla hen ɗum miɗa dilla hen miɗen hen jogui secret nde gandanɗane so tawi ko poɗodirteɗo banggal lesdi ka walla ko poɗodirteɗo banggal goɗɗum aduna kala ko ɗum wawi won e poɗodiral rek ko ganduɗa kala ko woni poɗodiral rek hayso ko poste ɗum kala ko woni poɗodiral rek miɗen hen jogui lawol ngol gandanɗane si rewi he ngol tan ma Allah waɗan ɗum jaam waɗan ɗum tawfiq tawi ko banggal lesdi ne kadi si ƴetti nokki e lesdi he tan ɗo ɗo lesdi ndi woni si nokki hen seeɗa tan addani kam rek inchallahu ɗon ka jiigal mum ha ila yawmi din si immima ɗon e ko ɓesgu mum tan rontata si Allah jaaɓi inchallah hay goto wawata ɗum hefta hay goto wawata ɗum jaab ko jiigal mum rek si Allah jaaɓi machallah mbi sikki mongo puɗɗi ɗon nande ɗum noon on mbawata ɗum yiide ko ma garon haɗo on nani kono son jiiɗi hebde haqigo jaaɓe koyɗe mo garon cité plage ɗo e station huccide galle concorde woɗɗani mbeɗa sikki kadi manam neɗɗo mo ganduɗa hoore ma kala ko dañi ko fati ne wawi liggade daña halis o jottaki junggo makko ko dañi fo yahat ɗum noon ne aɗa jogui holno mbatta ha neɗɗo wawa wadde économie o ɗum kam hono wiyete koko heewi o jamono mba hewɓe ɓeni liggo heɓe daña kono ɗum alata nafoore si ɓe laari ɓe jiyat ɓeni liggo heɓe daña mais ɓe mbawa hen waɗ ndiga koko hendu tan ko haba mansuran tan wonata eyyi joni noon miɗen jogui lekki ke gandanɗade si suuɗima hen tan kala ko ari e jungo makko rek ɗum rewat kala ko dañi rek ma andu ko ɗo waɗi ɗum ma andu ɗo ɗum naati te ma ɗum barkin te ma ɗum ñiiɓ ɗum wonata ko gandanɗade ko hendu tan o dañi ɗum rek anda hoɗɗum rewi ɗum eyyi miɗen jogui lekke ɗe ganduɗa si suuɗima hen tan ma teeru ɗum te ma ɗum nafa kadi ma wattu dañde ha rendina ma wattu dañ ha rendina eyyi ɗum kadi no wayi si ɗum yewti kadi bangal ɗatgal kadi miɗen hen jogui manam jiɗɗo yaltu leydi ndi miɗen hen jogui ko gandanɗane ko lolle ɗo gandanɗane neɗɗo sin ɗum looto wona darata ko dow lesdi faut que wodaɗo ƴeeŋi walla wodaɗo dari ngabba dow huɓere walla lekki walla daro e dow bang walla hippo wo ɗum wawi hin ɗum wawi moƴƴatin ha feewa hin ɗum wawi moƴƴatin ha moƴƴa hin ɗum wawi fewnu ha feewa eyyi kala ko woni kadi caɗele hakkude ma joom galle ma walla caɗele ɗe gimmi ko fami makko walla ko gondijo yakkananma ɗum foof si en jokkodiri mamma tag e lawol ngol ngal gandanɗani ngol ala jeddi eyyi ngol ala jeddi sa ɗon rewi tan ma Allah waɗanma jaam waɗanma tawfiq waɗanma taysir naña inchallah on dañani jeɗirɗa nder dewgal mbeɗen ndi hojomaji men gaare woɗɗoyde no fewi kala kadi jiɗɗo jokkodirde ceerno Dia mbatta ko 43 61 33 29 43 61 33 29 sa nodde oɗo numéro 24/24 maɓe nootoma soɓe nootimama ɗo dariɗa sa ari ha station maɓe garani ɓe gadduma ha jiidira e ceerno Dia inchallah haji ma humto taw ala jeddi ɗum noon dogen doole oɗon gandi télé beddo kala ɗo ummino arata ko faabade ɓesgu ngu arata ko faabade wiyoɓe mbimi e ni eɓe kala ɗemgal ngal mbawata nande
sa pari kadi kala e jolfe hayso ko 2 minutes ngam mo nanta pular ɓe mbawa famde ɓe gara sabu ko safara ala o ko yimɓe fof jogui caɗele hande ko fate tension addille en ko fate diabète ko fate ɗiɗo hayso ko hojomaji tati avant eɗen mbaynodira e bandiraɓe mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waa Mauritanie ak waa monde entier yëpp waaw ñun la Thierno Dia ñoo doon ñëw fii di waxtaan ak yéen ci mbiru fajum cosaan ak li ci aju yëpp ci ay jafe-jafe doomi aadama yi képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu sëyam moo xam góor la moo xam jigéen la suñu jokkoo rek yàlla dina ko defal tawfiq ak taysiir ba mu am jàmm am salaam digganteem ak borom këram wala digganteem ak soxnaam bi ci des ci wàllu tukki dañ ciy yëngu bi ci des ci wàllu ngóora dañ ciy yëngu incha allah am nañ ci garab yu efficace yoo xam ne su boromam su ko jëlee premier jour rek dina ci commencé gis boppam bu baax sax waaw bu baax incha allah bi ci des mooy koo xam ne tamit dafay liggéey ci société wala ci barab bu mu mënta doon yaa ngi dégg mu bëgg fa embauchement wala mu bëgg fa sax wala mu am fa ay jafe-jafe digganteem ak patron wala digganteem ak ay nit suñu jokkoowee rek aajom dina faju suñ ci defee ay ñaan mu jaar fi mu war a jaar mu nangu faa jaar rek yàlla dina ko defal jàmm defal ko tawfiq defal ko taysiir ci wàllu tukki tamit dañ ci yëngu bu baax ci wàllu tamit hémorroïde mooy ndigg boo xamante ne dafay métti wala yax yoo xamante ne day métti comme rhumatisme waaw yooyu yëpp am nañ ci ay garab yoo xam ne yooyu tamit yu efficace la ci bàngal tukki tamit ku bëgg a tukki loolu waaw ku bëgg génn réew mi yooyu tamit wala ku yëngatu ci ndox wala ku nekk foofu am problème am foofu papier loolu tamit suñ jokkooyee rek suñ la jaarale ak yoon bi nga jaar fa rek yàlla dina ci def tawfiq incha allahu taala bi ci des ñi yëngatu ci wàllu ndox mooy mool yi nga xamante ne yooyu moom nappkat yi am nañu sunguf spécial pour ndox pour ku yëngatu ci ndox ci géej waaw loolu moom pour yëngatu ci géej spécial pour loolu mooy nappkat yi mool yi loolu tamit am nañ fi ay foog mu wax loolu ci pulaar waaw loolu tamit am na bandiraɓe onon mooleɓe manam awoɓe wonɓe geejo kala tam ganduɗa hoore ma koye geejo waɗata dan doole woni manam ko toon liggoto pour daña ko sururi nanɗa de hoore ma so rokkima ɗum sa awi a soyata inchallah ɗum noon bandiraɓe onon mooleɓe hay onon oɗon jogui ɗo place tele bedda noon mi wimon so ummima tan addata koko ganduɗa hoore ma ko ala jeddi noon ceerno jokku seeɗa hayso ko hojomaji ɗi mbaydire bandiraɓe kala ko woni gawowo nappowo e gueej dillaɗo ndiyam ɗum miɗen hen jogui conele ɗe gandanɗan ko spécial tan ko ɓen rentani hay goto rentani hay ndiga kala baɗɗo ɗum utiliser rek ma Allah waɗanma hen tawfiq ma hen ri résultat e bangal ɓesdade liggey ma ko gandanɗane ka meeɗa yi ɗum ne alhamdulillah miɗen hen dilla léegi daal ci gàttal ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tàggatoo képp koo xamante ne am nga jafe-jafe ci say dund moo xam ci sa liggéey moo xam barabu liggéeykaay la moo xam ci sa sëy moo xam ci wàllu tukki fépp ku ju kook man rek dinaa incha allahu taala dinaa ko jaarale ci aw yoon boo xamante ne su ci jaaree dina gis résultat 100% aajom dina faju dina ci am ndam am ci jàmm am ci tawfiq am ci taysiir dina ci gis yokkute ci zahir ak ci batin incha allahu taala kon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbesi ko nani ko Thierno Dia haali ko no mbiɗo moon nanni tan numéro o ko 43 61 33 29 sa noddi hen 24/24 maɓe ƴette ɗum noon dogue doole saabu weeɓani ɓeɗo ko arɓe kadi ko sohlaɓe ɗum noon kala joguiɗo caɗele koɗe mbawi wonde foof en mbawa haaldude foof kono eɗen gandi ko haala ko ɗo foof ne wuura ko ɓuuri ɗum kadi ne wuura won ganduɗa hoore ma wawa haalede kono onon hucciɗɓe tele bedda e ballal Obama Pro dogue doole no mbinomo nani ni ko cité plage taw ko ɗo e station Total mo ganduɗa hoore ma sa umima juma ñasino walla mbiyen ɗum cité Concorde inchallah sa yittimɗo na nodde numéro mo dokkumi o ɗo ko yaawiɓe garanma haaju ma humto ɗum noon ko minen e moon minen e koye men minen jaha min garta min jindira e ceerno saabu ɗum ɗo min mbawa ɗum muñji haajuji ɗi ne kumto ɗo ɗum noon Obama bandiraɓe hoynade asman jarani posodirde an gonduɗa e caɗele gonɗo e nder république islamique Mauritanie mbeeɗa caɗele ma cellata caɗele ma gasata andu ɗum wodani jokkodir e Thierno Dia ɗon ɗo cité place
Carrefour Concorde ina huccindire juma Niassène waɗani station Total tongode makko ko 00 222 43 61 33 29 malla mbaɗa 77 714 15 15 bandam jiɗɗa ko ƴewnede holko dañata walla holko dañatma jokkodir e Ceerno Dia jiɗɗa ko nden ko keeri ko hay hunde mematama kala ko jiɗɗa wadde mbaɗa jokkodir e Ceerno Dia jiɗɗa ko nooɓo jokkodir e Ceerno Dia cohluɗa ko kayitaji yaltude leydi walla nattude e nder leydi jokkodir e Ceerno Dia mbimi Rafi Goragu ina anni e nder windere nde mbiɗa Rafi ma sellata wi ɗum wodani mbiɗa ya Mali te koye République Islamique Mauritanie gonɗa a yiɗa yaltu jokkodir e Ceerno Dia bandam ma o won e Nouakchott lewru o yawta Nouadhibou Zouayrat bandiraɓe jokkodire e Ceerno Dia woni haajuji men peewi tongode nde ko 77 714 15 15 malla mbaɗa 00 222 43 61 33 29 jokkodiren e Ceerno Dia woni haajuji men peewi 26 novembre e boni ton to Nouakchott jehen toon haajuji men peewa cohluɗen ko haajuji kumtiɗi Ceerno Dia no yaawi haajuji kumtiɗi jokkodiren e makko min kala periɗomi toon yo am hayyo e bandam saabu haaju feewi